ina fallu ma yo ala juude a ɓuri mi juutde quoi yero dara normal a ɓuura kam juutde de walla ɓuranimi juutde comme a ɓurani kam juutde non comme battindo téléphone o e yam ɗum kay ɓurma juutde kam juutde de walla voilà suudu ko jimbangue studio amin ɗo en nder reedu Fouta ɗo wiyete Madina Diaƴɓe Madina Diaƴɓe nokku ceerno Hamdou Rabbi Diathie hubbi Dudal hubbi Lampal Islam on woni ceerno Hamdou Rabbi Diathie donc noon sa ari wuro mo ganduɗa machallah wuro diine wuro l'islam kadi a ari toon jiiɗeɗa donc machallah le grand des grands l'homme fort di Fuladu ɗo hande wuro fof no yalde gure ɗe fof no gari non non gure ɗe fof no gari et puis weɓata par ce que min Allah waɗi tan mbaɗmi virage yo ɗon min dongonen ɗo mimi alay sago ta seleme yo Kide yana arani boy mi nanani ma mi fadima boy mi iyani ma mi gado bangi ka boy mi sidani ma mi ida tardine te mi ida mi ida piro kam mi ida santima